بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا. ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo toowuɗo mawɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow neemaaji makko, e ɓure makko, e teddule makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga, dewal ngal o haanaaka hawtideede e muɗum e hay e huunde. Ɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid e deftere meɗen nde e Kitaabu Tawhid, nde hino wallifii ɗum a Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahhab. Ɗen toro Allah, yo Allah yurmin mo, yurmina en, yurmina mawɓe meɗen ɓen, yurmina karamokooɓe l'islam ɓen fow. Allahumma amin. Wallifiiɗo on rahimahullah, himo udditande en dambugal aranal ngal, ɓaawo waɗande en windande aranere nden, o wi'i nden ɗon Kitaabu Tawhid. O yewti e nder nden windande ɗon ko hino holla en e waɗɗagol tawhid on e hoore neɗɗanke on. Waɗɗagol tawhid on e hoore neɗɗanke on. E nder ɗum kadi o anndini en ko honɗum woni tawhid. Honɗum woni tawhid? Haray mo udditande en ɗo dambugal aranal ngal, o wi'i ngal baabu fadli tawhid. Wa ma yukaffiru min ad-dunub. Baabu fadlu tawhidi wa ma yukaffiru min ad-dunub. Taban so ko bil idafa ardi, haray fadlu on, laamu on ko ley masirte, no janngeɗen no aran. Kono ɗo ko baabun, mulu ɓen waɗi. Baabun dambugal. Fadlu tawhidi. Alhamdulillah. Ɓural tawhid on. Ngal dambugal ɗo, hino ara e maggal, fadlu tawhidi, ɓural tawhid on. Wa ma yukaffiru, e montugol tawhid on, min ad-dunubi, e bakkatuuji ɗin. Ko ɗum ɗo woni ko wona e yewteede e ngal dambugal ɗo. E ngal yewta en fii ɓural tawhid, hollugol wondema tawhid no mari teddungal njanal, no mari valeur njanal. No jeyaa e ngal teddungal tawhid ko mari, ko wondi e muɗum, ko neɗɗo on heɓirta sabu tawhid on, montaneede bakkatuuji makko ɗin, yaafaneede guupi makko ɗin. O wi'i, wa qawlullahi ta'ala, konngol Allah ka Allah wi'i ɗon, kanko towɗo on, alladhina amanu, ɓen gomɗinɓe, ɓen gomɗinɓe, walam yalbisu, ɓe jillaali, imanahum, gomɗinal maɓɓe ngal, bi zulmin, tooñe. Ka mulande ɗo, ko haa ɗo aaya on haaɗi, kono ɓe duwano feƴƴinde aaya on ɗo seeɗa, sabu ko wallifiiɗo on faandi kon timmaali taw. Aray, timminen aaya on. O wi, walam yalbisu, ɓe jillaali, imanahum, gomɗinal maɓɓe ngal, bi zulmin, tooñe, ulaa'ika, ɓen ɗon, lahumul amnu, ko kamɓe woodani, ko kamɓe jeyi, ko kamɓe mari ɓuttu on e kisal ngal. Wa hum, no kamɓe kadi wattude e heɓugol ɓe kisal ngal, hertorgol ɓe ngal, muhtaduna, ko ɓe feewuɓe. Allah holli en ɗo wondema neɗɗo on, si o woni gomɗinɗo, to ban gomɗinal hongal, na jaɓugol tu wondema Allah hino wooda. Heferaaɓe ɓen, fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jaɓunoo ɗum, no qirrinoo ɗum. Kono ɓe lanndano ko feƴƴi ɗon, ko yawti ɗum ɗon. Idan, gomɗinal ngal ko gomɗingol taw ka ɓernde. Fiɓa ka ɓernde wondema Allah subhanahu wa ta'ala hino wooda, ko kanko tun woni ko haana reweede. Ko kanko jeyi kala ko wonaa mo kanko, kala ko woodaa ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jeyi, kanko kippi fii muuɗum. Ɗum ñiiɓa ka ɓernde neɗɗo on, ko aldaa e sikkitagol, ko aldaa e tawsi, ko aldaa e joo e jaa. Ñiiɓa ka ɓernde makko, toonin hay ka ñiiɓi ka ɓernde makko, fellitugol mo wondema himo wuuri. Ko tawɗa fellitu ɗum, toonin hay fellitugol ma ngurndan maaɗa. Ɓay goɗɗo sikkirtaako no wuuri ka wuuraa. Ko taw alaa ko fellutuɗaa haa hewti ɗum ɗon. Taw ko ɗum ɗon woni ko ɓernde nden ɓuri jogagol ko goonga. Ɗenngal maaɗa ngal kadi wowla ɗum, seedoraa ɗum ɗenngal maaɗa ngal. Si tawii na a huluɗo masimbineede sabu muuɗum, si tawii kulol jokkaama, haray iman maaɗa o sellataa haa o yawta ɓernde nden, o ara ka ɗenngal, ɗenngal ngal seedoo ɗum, wowla ɗum, qirroo ɗum. Woni ɗiɗi. Tati on, tere maaɗa ɗen goongina ɗum ɗon. Nde ɗa fiɓa ka wonki maaɗa, ka ɓernde maaɗa, ko Allah tun haana reweede. Wowliraa ɗum ka ɗenngal maa, ko taw tere ɗen ko ɗum woni e huuwude. A torataako si wonaa Allah, a wallinortaa si wonaa Allah, a faabinortaa si wonaa Allah, a sujjantaa si wonaa Allah, a hirsantaa si wonaa Allah, a maraa sar'inanoowo ma ɗum ɗo no dagii ma, ɗum ɗo no harmi si wonaa Allah. Ɗum ɗo woni iman selluɗo on, iman timmuɗo on, iman laaɓuɗo on. Fiɓugol ka ɓernde, wowlira ɗenngal ngal, goonginira ɗum tere ɗen, ɗum feeña ka tere. Na e tawɗa wi'a la ilaha illallah, a wangoytoɗaa qaburu goɗɗo, toroo mo. Tawata ko Allah tun waawi ma waɗande. Haray tere ɗen fenni ɗenngal ngal ko wowli kon. Si ndaaraama moƴƴa kadi e ɓernde, a tawa la ilaha illallah on alaa nder ton. Ɗenngal ngal yimay tun ɗum woni, ko alaa ka ɓernde. Na gomɗinal non. Allah e ɓen gomɗinɓe, ngal gomɗinal ngal jantiɗen ɗo. Wattude e ngal gomɗinal maɓɓe ɗon fii tentinangol en gomɗinal ngal, ko haanungal sellude, haanungal timmude. O wi, "Walam yalbisu," hara ɓe jillaali. O innaalde ɓe lontiniraali. Anndi lontingol ko ittugol gomɗinal ngal few, waɗa lonto maggal, liddu maggal on, mbeñodi maggal on, kufru on e shirku on. Ɗo Allah naafi ɗum woni e wolde, sabu on ɗon wawɗo non, on ɗon wiyataake gomɗinɗo. Kono non, gomɗinɗo on tawa himo jilla, on hino wiyee gomɗinɗo, sabu wonde ko jillata kon ko suuɗi, ko Allah tun anndi fii muuɗum. Idan Allah wi hara ɓe jillaali, imanahum, gomɗinal maɓɓe ngal, bi zulmin, tooñe. Zulm ka haala Arabu, ɗum ko firi ko ɗuytugol, an-naqs. Allah wi ko Suratul Kahf, "Kiltal jannatayni atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a." O wi aljannaaji ɗin ɗiɗi, ɗin jardinji ɗiɗi wonanooɗi wolede fii mum ɗon, o wi ɗi jonduno dinɗe majji on, yani ɗi rimi haa timmi. O wi, "Wa lam tazlim minhu shay'an," ɗi ɗuytaali, ɗi tooñaali. Honno jardin tooñirta? Wi'ugol mo ɗo mo tooñaali ko wondema ɗuytaali e ko o haani rimude kon, e ko o woowi rimude kon. Idan zulm ko ɗuytugol. Kanko ɓe no watta ɗon, ɓe wiya zulmu wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi. Tooñe ko waɗugol huunde ka wonaa nokku mayre. Taban ko gootum kanji ɗiɗi. Sabu so a ƴetti huunde a waɗi nde ka wonaa nokku mayre, haray a ɗuyti haqqe haanunoo ɗum wonde ɗon. A ƴetti haqqe ɗum ɗon a ɗuyti, ko ɗum addi si jonnuɗaa ɗum ɗo, wattuɗaa ɗum ɗon ɗon. Ko gootum. Fii honɗum shirk on, taban zulmu on ɗo ko shirk. Woni ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam firi ɗum. Haray noon si woni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tabiti e maɓɓe firugol aaya, haray konngol goɗɗo goo ɗaɓɓitataake, ƴettataake, si wonaa konngol maɓɓe ngol, sallallahu alaihi wa sallam. Ko daraja ɗimmo on e darajaaji tafsir non. Daraja arano on ko si aaya Qur'an firti aaya Qur'an. Ɓaa ko Allah ɓuri anndude ko faandi e konnguɗi mun ɗin. O wowli haa o gayni, o firti ɗum, yani o firi ɗum ɗon, o firiri ngol konngol makko ɗon, konngol makko goo. No woodi goɗɗum goo ko ƴette hara no wonaa ko Allah firiri kon konngol muɗum ngol? Alaa. Daraja arano on non, tafsirul Qur'an bil Qur'an. Daraja ɗiɗaɓo on ko si tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum tigi firi konngol ngol, firi aaya on. Ko Nulaaɗo woni Nulaaɗo e meɗen on, ko makko Alqur'aan on tippina. Golle makko ɗen ko feññinangol ɗen ko Allah tippini kon. Allah wi'i, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim." O wi'i, "Min tippini e maaɗa o Alqur'aan fii ya feññina yimɓe ɓen kon ko tippina e maɓɓe." On feññina yimɓe ɓen ɗon no mofti feññingol ƴiyal ngal, feññina maana on. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴinaali si wonaa aayeeje Alqur'aan ɗen fof no laaɓi pos, no firta. Lutti non ko hombo humpiti firo muɗum ngon fof, hombo humpiti haa honto. Kono non e nder sahaaba ɓen hari alaa aaya mo hay gooto maɓɓe anndaa fii muɗum ko firi. Bal kamɓe ko tawnoo ɓe anndaano ko e nder to no fanɗi haa, sabu ko ɓe Aarabu ɓe laawunooɓe ɗemngal, ɓe ɗemngal muɗum jillaali e ɗemɗe goo. Aarabu laawuɗo pos, ko e ɗum Alqur'aana mari, hiɓe faami ko Alqur'aana woni wowlude kon. Yeru ko jilɓunooɓe kon, ɓe lannditino no jeyaa e muɗum o aaya ɗo. O aaya ɗo ɓe tippike, kamɓe ko ɓe anndi tooñe, e koko ɗemngal Aarabu anndi kon tooñe, ko ɗuytugol haqqe huunde, waɗugol huunde kande haanaaka waɗeede, raɓɓinɗinagol e ko haanaa raɓɓinɗinaade, yewtugol keerol ngol haanaa yewtude. Ɗum ɗo, ɗi nooneeji ɗo. Ɓay o aaya ɗo tippike, ɓe aani moƴƴa, ɓe wi ko hombo meɗen won tooñata hoore mum. Ɓe wi ɓe tawa Nulaaɗo. Ɓe wi Nulaaɗo menen o aaya ɗo de aani men. Ko hombo tooñata hoore mum? Nulaaɗo maaki, wonaa kon ko tanƴini ɗon ɗon, naa kon ko faamu ɗon ɗon, naa kon ko faandi ɗon ɗon. Holli wondema aslu on e haala, ko wondema maana makka on, koko haqqille ɗe yahata kon e muɗum. Haa non dalil ara holla o, o naa ɗum ɗon faanda. Nulaaɗo wi'i ɓe, on nanaali konngol jiyaaɗo Allah moƴƴo on ka o wi'i ɗon, "Inna shirka la zulmun azim." On nanaali ka Luqmaan wi'annoo ɗon ɓiɗɗo mum on, tawi himo waajaade mo, o wi'i, "Shirk ko tooñe mawɗe." Ɓe holli wondema zulmu on ɗo ko on shirk siforaaɗo ton tooñe. Idan, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam firi ngol konngol ɗo, o zulmu ɗo wondema ko tooñe. Haray alaa goɗɗum o ko goɗɗo wola ɗon si wonaa ɗum ɗon. Allah wi'i ɗo hara ɓe jillaali gonngal maɓɓe ngal e tooñe, ko ɗum woni e shirk. Ɓe shirkanaali Allah. Wonaa shirk njano on, yaltinoowo on e diina, riiwoowo gomɗinal on itta e maɓɓe. Wonaa shirk tosoko on, ɗuytoowo gomɗinal maɓɓe ngal, ɗuyta diina kan e maɓɓe. O wi'i, "Ulaa'ika", ɓe siforɓe ni, gomɗingol hara jillaali shirk e gomɗinal muɗum ngal. O wi'i, "Lahumul amnu", ko kamɓe woodani kisal ngal ɓuttu on. Soggande aaya on no waalorno ko wondema ko kamɓe tun, lahumul amnu, kisal ngal fow ko kamɓe tun jeyi, kamɓe heerori. Aaya on tindini wondema e mo shirkani Allah, mo sifitori shirk, ko wiyetee kon kisal e ɓuttu, o waynondira e mum. Ɗuytoto e makko, o wona e neɗɗo huluɗo ka wonki makko, embere ko o shirkani kon Allah. Haa ka tiiɗi o, ɗum non ko no woniri koy ko terre à terre. Ndaare neɗɗo mo gomɗina Allah, a yehi mo hula kakol ko wifoto, henndu ko wifata kakol, a yehi mo hula ɗum ɗenƴo. Jolum ko waɗata hito, o hulay ɗum, o maako. Piiji tawata hara lorrata, nafata, hay fus. Kanko ɗum o hulay ɗum, o aana, o maako. Gara mum ko yiyata no wenga e dambugal, boɗe mum ma, ɓale mum ma, koye ɗiɗo no hawtondiri. Hara mo hulita goɗɗum waɗu mo toon. Ɗum gara men fu wattama, akhi. Kono ɓay tun a hulali Allah, a mawninali Allah, a hawtidi Allah e ko Allah jeyi. Feere ala, ko hulaynoɗa Allah kon, a hulay ɗum goɗɗum ko, a hulay ɗum ko Allah jeyi kon. Idan, wotinɗin ɗon Allah, marɗo tawhid on, ko faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Ɗum shi'ar makko. Waɗu kala ko falɗa. Ka aduna ɗo woɗa wadde goɗɗum. Hay goɗɗo wi waɗa mo goɗɗum o e fu saga en ta sona ko Allah faali. Sona ko Allah muuyi, Allah hoddiri, fu sa o wata. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Heɓata min sona ko Allah windani men. Allah wi ɓen ɗon ko kamɓe jeyi kisal ngal ɓuttu on, ko fi maɓɓe ɗum tagira. Ɗum ɓe heɓay ɗum ha yona. Wa hum e hoore ɗum kadi wattude ɗum no kamɓe muhtaduna ko ɓe fewɓe. Ka aduna ɗo, ɓe wonan hisuɓe, hooliɓe, ɓuttinɓe, deƴuɓe ɓerɗe. Neɗɗo si gomɗini Allah, o sirkanali Allah, o yondinori Allah, o mawnini fi Allah. Kala ko heɓi mo e moƴƴere, bewintamo, heƴay e makko. Heƴay e makko, bewintamo, yawtintamo keerol, wawi wasina kan ko heɓi nden. O yettiray ɗum Allah, o mawniniray ɗum Allah, o askintinira ɗum e Allah. Wonana mo kadi moƴƴereji, moƴƴereji, moƴƴereji. Kala kadi ko heɓi mo e lorra, e tana, e masibo, woni kaka jawdi, woni kaka ɓandu, woni kaka ɓeynguure. A taway kadi mo yondinani Allah, muññi fi Allah, no wawi wasina e makko ɗum woni. Wullitagol ala, siccugol ala, murmugol ala, ɗaɓɓirgol ittugol ɗum no harmiri ala. O ɗaɓɓay ittugol, kono ko Allah kadi o ɗaɓɓirta waɗuɗo on. Neɗɗo so gomɗini, gomɗina laaɓugal, ko ni o waɗa. Wawɗo ni, e hara kanko ko heɓi wo, ko heɓi, ko moƴƴere wonani mo, ko jam tun, tana alanamo. Ko ɗum waɗi ndaare aya o. Allah wi, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." O wi ali alayna, o wi lana. Heɓata men sona kon ko Allah windani men. Yani, moƴƴi on ko heɓi men, ko Allah windani men fi moƴƴere amen. Andi kala arabu sinama lana, ka moƴƴere. So tawi ko tana e masibo ko alayna. Kono ɗo o hawtindiri fof, boni e moƴƴi fof, o wi heɓata men sona kon ko Allah windani men, windi wonande men. Holli wonde makko moƴƴi ko heɓay ma e ko boni fof, si a tawi ko a gomɗin ɗo haqiqa tan fof kadi ko moƴƴere wontante. On nuna ɗo makiri noon, "Ajaban li amri l-mu'min, inna amrahu kullahu lahu khayr." Fi gomɗin ɗo on hawni, fiyake makko on fof wonande mo ko moƴƴere. Ɓe maki si woni moƴƴere heɓi mo, o yetta Allah, o jarna mo, wontana mo moƴƴere. Si bone heɓi mo, o muññano Allah, o yondino, wontana mo kadi moƴƴere. Ɗum ɗo fof ko haa ittiri gomɗinal maɗa ngal, ittiri laaɓugol ngal gomɗinal ma. Laaɓugol ngal ko wotinɗingol ma Allah subhanahu wa ta'ala on laɓɓinta ngal. Ɓen siforɓe tawhid, ko ɓen kadi woni fewuɓe ɓen. Ka aduna ɗo, ko kamɓe woni yimɓe sunna ɓen. Yimɓe ɓe haaji mum ala bid'a, naka kunguɗi ɗo, naka kuuɗe. Yimɓe ɓe haa woɗɗitiiɓe e toñugol. Yimɓe woɗɗitiiɓe e yeddugol Allah. Yeru faljere ko heɓata ɓe, ɗum kadi ɓe yawnora tubbugol. Ɓe neɗɗo fewirali fewta o morto nde wonde. Kono ɓe yawnora tubbugol, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Inan ɓe wuura e hoore siratal mustaqim mum ka aduna ɗo. Ñande darngal, ko ɓe, kamɓe kadi jeeyoyi toon kisal ngal e ɓuttu on. Kulaleeji mawɗi no ñande darngal. Piiji hulɓini ɗi waɗo e ñande darngal. Tawata, si wona Allah faabi neɗɗo on, bonne fi makko. Na noon warugol mo mayde ala toon. Kono, fettinay mo, Allah wi, "Wa tara nnasa sukara, wa ma hum bi sukara." Ayi, a yimɓe ɓe neññande, ɓe wawi wa siwruɓe, ɓe wawi wa sularɓe, ɓe wawi wa feetuɓe. Hara fus ɓe siwra. Ɓe yara beere, ɓe ñaama ko bonta hakkille. Kono ko lette Allah ɗe woni ko tiiɗi, ko ɓe woni e yiwde ko. Nden ñande ɗon, neɗɗo on no faala, no yeli heɓoygol ɓuttu. On ɓuttu ɗon no, ko yimɓe tawhid ɓen heɓoyta mo. Ɗenƴere molanade no toon, no woodi daɗoyoɓe nde. Yimɓe tawhid ɓen, yo Allah jeeni e maɓɓe. Allah sifi ɓe, o wi, "La yahzunuhumul faza'ul akbar." O wi, ñande darngal ɓen wootindinɓe Allah, rewɓe Allah, ɓen suninoytaaɓe, maapinoytaaɓe ɗenƴere mawnde nden. O wi nokku, "Wa hum min faza'in yawma idhin aminun." O wi ɓen wonande ɗenƴere nden ñande ko ɓe hisuɓe, ko ɓe hooliɓe. Hiɓe wuttini dok. Ko woni e waɗude fof no waɗude, kamɓe ɓerɗe maɓɓe no deeƴi, hiɓe jorti yurmeende Allah. Neɗɗo nden ñande, ko ɗon taw woni goo lette yimɓe yedduɓe Allah ɓe, yimɓe ɓe wootidinaali Allah ɓe. Ɗin kulaleeji ɗon taw bonna fi maɓɓe complètement, tawa fayda ɓe naatino e lette ɗen, ado hay ɓe ñaaweede ɓe naɓe. Idan, ɓen ɗon yimɓe tawhid ko kamɓe woni hisoyay ɓe nden ñande kadi hooloo ɓerɗe muɗum deeƴa. Ka peewal kadi ko kamɓe fewnoyte ka sirat. Ƴanngal ngal, Nulaaɗo maaki ngal wallinte ka hoore yiite jahannam, ko ɗon woni ka ngal waalotoo ɗon, ko ɗon lummbete yahe ka aljanna. Woɓɓe feƴƴiree ɗo ma ƴanngo yitere, hakke ko yaawoyi. Woɓɓe feƴƴira ɗon wa puccu tiiɗungu marngu doole. Woɓɓe feƴƴira ɗon wa henndu tiiɗundu wifooru. Woɓɓe feƴƴa ɗon hino doga. Woɓɓe feƴƴa ɗon hino yaara doy. Woɓɓe feƴƴa ɗon hino dirboo, no ruuka. E nder ɗum, Nulaaɗo maaki hino sera sera ton bulle. Bulle e ko fallata neɗɗo no ka sera. E nder ɗum, woɓɓe ko ɗon falloto, mo fallike ɗon, o alaa laawol goo, so wonaa unoyagol ley, ley ton ko jahannam, wal iyadu billah. Mo ɓe ittiri golle muɗum ɗen, o feƴƴoyta heña. Wootindingol mo Allah ngol feƴƴinoyta mo heña. Yo Allah jeyno en e feƴƴoyooɓe heña ɓen. Mo ɓe rewoyay ɗon. Allah wi, "Wa in minkum illa wariduha." Alaa hay e gooto e mooɗon, si wonaa o rewoyay ka yiite ɗon. Ko ɗum woni wariduha, o rewoygol ɗon, ko feƴƴugol ka hoore ƴanngal ɗon, naa innugol naata yalta. La. Gomɗinɓe Allah ɓen, ɓe Allah yaafi faljireeji mum, ɓe naata yiite ngen few. Kono noon mo ɓe rewa e hoore ɗon. Fewneede ɗon, hara mortaaki, hara fallaaki, hara unaaki ka yiite ɗon, ɗum ko woodani ko yimɓe tawhid ɓen, wootindinɓe Allah ɓen subhanahu wa ta'ala. Ɗum aya woni ko tindini. "Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Ɗum ka aduna e ñande darngal. On kisal e peewal ɗum ko aduna ɗo e ñande darngal. Aduna ɗo yimɓe tawhid ɓen ko ɓe feewuɓe, wakkiliɓe e dewal, tinniɓe e sunna, ɗaɓɓitooɓe ɗum, jinnganooɓe ɗum, ko ɓe neeɓi wonde e huunde alhaali. Ñande ɓe wi'a ɗum ɗo no luutondire sunna wo, ɓe weltoray, ɓe weltano ma an holluɗo ɓe on ɗum, ɓe jarna Allah, ɓe ɓooro kon ko ɓe joginoo, ɓe bugo to, ɓe ƴetta sunna on ko wi kon. Ɗon e ɗon, na wiigol hadiis o kaari ma haa yiitida e kaari ma meɗen haaldidanoo ma no naati ɗo ma no yaltiɗa. Ahdi Allah ndin no hecci, kala ahdi. Mo ɓe e meɗen no ahodi e Allah, rewa e mo, wootinɗina mo. Rewugol mo, kono o sarɗindiri noon, sina ɗum na dewal. Rewugol mo, ko e hoore wootinɗingol mo, sina ɗum wona dewal. O eggani en ɗo kadi hadith. Taban, aya on ɗo no tindini honno dambugal ngal, yani innde dambugal ngal, ko wi ɗo fadlu tawhid wa ma yukaffiru min ad-dunub. Aya on no tindini ɓural tawhid. Aya on no tindini wondema tawhid on ko sabu ko bakkatu montirte. O wi kadi, an Ubadata, eggama e o sahabajo ɗo, wiyeteɗo Ubada ibn Samit, ɓiɗɗo o wiyeteɗo Samit radiyallahu anhu wa ardah, qala, o wi'i, qala Rasulullahi, nulaɗo Allah on wi'i, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man shahida, kala wo on seediɗo, kala wo on seediɗo, an la ilaha illa Allah, wondema reweteɗo wo ala ka gonga si wona Allah, wahdahu, kanko tun Allah, la sharika lahu, kafi diɗɗo alanamo kanko Allah e ngal dewal. Kala wo on seediɗo ngol konngol ɗo, o seedorangol ka ɓernde makko, o qirrorangol ka ɗenngal makko, tere makko ɗen gongina ɗum ɗon. Musidɓe tedduɓe, si ɗiɗo hawtondiraali, haray tawhid maɗa on wona tawhid ɗaɓɓa ɗon, haray sellaali. Tere ɗen hana lutondirde e ko ɓernde nden fiɓi kon, e ko ɗenngal ngal woni e wolude kon. Ɗiɗo tati, ko humondirɗi du'aaɗi hawtude haaju. Kala wo seediiɗo ɗum ɗo wonde alaa hay e huunde, hay e gooto ko hino haana reweede e hoore goonga si wonaa Allah tun, wahdahu, ɗum ɗo ko tentingol. Kanko tun yoniino ko o wi'i ɗon illallah. Kono o tentini, o wi'i wahdahu, kanko tun Allah. La sharika lahu, ɗum ɗo ko riiwugol hawtugol mo e goɗɗum goo. Riiwugol ko luutondir kun e tawhiid on. O ti fiɓa ɗum ɗo, wonde ko Allah tun woni ko haana reweede. O alaa kafidiɗɗo. Hay fii himo hawtideede e woɓɓe goo. Ɗum ɗo, wi'ugol alaa kafidiɗɗo, awa e hoore goonga. E hoore hanndugol, hay gooto hanndaa e dewal si wonaa Allah. Hay o ti waɗana, ko e hoore fenaande wonaa, e hoore tooñe. Tooñugol Allah, ƴetta haqqe Allah, jonna ko Allah tagi. Tooñugol kon ko Allah tagi ɗon, ƴettugol haqqe Allah jonna ɗum. A tooñii ɓe ɗiɗo non. O wi'i, "Wa anna Muhammadan," o tigi seedoo kadi wonde o wi'eteeɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, ko o jiyaaɗo makko kanko Allah. O wonaa o Allah, wonaa o yeruujo Allah. Ko o jiyaaɗo, wano en fof wonirɗen non jiyaaɓe Allah. Wi'ugol mo jiyaaɗo Allah no mofti piiji ɗiɗi. No mofti ittugol mo e ittugol Nulaaɗo e daraja rububiyya. Ittugol Nulaaɗo e daraja Allah on ka jeyugol tagoore nden e ka firlitagol e fii tagoore nden. No mofti ittugol ton Nulaaɗo, watta mo e nden tagoore jeyaande nde Allah woni firlitaade e fii muɗum. Hino mofti kadi mawningol fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mawninirgol mo, waɗugol mo jiyaaɗo Allah, yani ɗigganɗo Allah, ɗaatanɗo Allah. Mantireede jiyaaɗo Allah, siforeede ɗum ko teddungal njanal moolanaangal, ngal Allah sifori e ɓurɓe teddude e tagoore makko nden, annabaaɓe makko ɓen e nulaaɓe makko ɓen. Woɓɓe no woodi, so a wi'i ɓe, "Heyu jiyaaɗo Allah," ɓe seytine seeɗa, goɗɗum waɗay ka ɓernde, ɓe yi'ay a fanɗinii ɓe. Awa teddungal e maa yo musiɗɗo, annabaaɓe Allah ɓen, nulaaɓe makko ɓen, Allah siforii ɓe ɗum. Allah wi'i e Isa, "In huwa illa abdun an'amna alayhi." O wi'i e Nuh, "Innahu kana abdan shakura." O hawtidiri Ibrahima e Ishaqa e Yaqub, o wi'i, "Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub." O wi'i koohoojo maɓɓe on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ɓe fuu maɓɓe mo sifori ɓe jiyankaaku. Ko daraja ɓurɗo towde on non e ko Allah siforta neɗɗo, yani ka bakugol mo, hollugol ko o ɗigguɗo, ko o ɗaatuɗo, ko o ɗoftiiɗo, ko yaw haa o wi'a jiyaaɗo an. Idan, konngol ngol no mofti ɗiɗi no, ittugol Nulaaɗo kan Nulaaɗo hewtaa ton, daraja Allah o itta mo ton few, waɗa mo jeyaaɗo mo Allah jeyi. Waɗa no mofti kadi waɗugol mo ɗaatanɗo Allah, ɗigganɗo Allah, ɗoftiiɗo Allah. Neɗɗo on o fiɓa ɗum ɗo wonde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Allah. Wa rasuluhu, ko nulaaɗo makko non kadi dey. Naa wonɗo wo wonɗo, naa noone e jiyaaɓe ɓen fow. Ko jiyaaɗo Allah mo Allah towni daraja muɗum, mawnini fii muɗum, hokki teddungal, waɗi ɗum nulaaɗo e tagoore nden fow. Wa anna Isa, e wondema, yani o ti fiɓa kadi wondema Isa alayhi salam, Abdullahi, oɗo kadi ko jiyaaɗo Allah. Wonaa o Allah, wano woɓɓe fiɓiri non, wonaa o ɓiɗɗo Allah, wano woɓɓe fiɓiri non, wonaa o tataɓo tato, wano woɓɓe fiɓiri non. Ɗiɗo fow nasarankooɓe ɓen, hiɓe fiɓi, hiɓe sakiti e nder majji, woɓɓe no fiɓi ɗum ɗa, woɓɓe ɗum ɗa, woɓɓe ɗum ɗa. Ɗum non fow ko fenande. Isa o wonaali hay e huunde so wonaa ko jiyaaɗo Allah. Wano gooto kala e meɗen woni non jiyaaɗo Allah. Ko woni tagu meɗen ngun e makko no serti, Allah waɗi mo aaya, maande mbawdi muɗum e kattane muɗum. Tagugol mo ko alaa aldaa baaba. Tagugol mo e neene makko tun. Enen Allah tagi en e noone gooto hakkunde yumma meɗen e baaba meɗen. Allah ɓurni mo e hoore meɗen waɗugol mo nulaaɗo muɗum, jonnugol mo nulal, jonna mo deftere, jonna mo sariya, nula mo e Banu Israila en. Ngal ɓural ɗon, Allah ɓurni mo e hoore meɗen. Idan, kanko Isa fiɓaa wondema ko o jiyaaɗo Allah, wa rasuluhu, ko o nulaaɗo Allah kadi. Naa yaa jonnu mo geɓal Allah no nasarankooɓe waɗiri non. Naa non kadi yaa a yawito mo fanɗinaa fii makko, wano Yahuudu waɗiri non. Yahuud jaɓaa nulal makko ngal few kamɓe. Nasarankoɓe ɓen no itti mo e jiyaaɗo e nulaaɗo, ɓe waɗi mo Allah. Ɓeyɗa no yawtoy keerol, mawnini mo haa feƴƴiti keerol. Ɓeyɗa no hoyfini fii makko, jasini mo haa yawti keerol ley ga. Ɗiɗo ɗiɗi non taa'ifaaji feddeeji ɗiɗi, ko e bone ɗi woni, ko e yeddugol Allah ɗi woni. Goonga kan, goonga kan ko ɗum ɗo. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. E wondema Isa ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko. Wa kalimatuhu, fiɓaa kadi wonde Isa o ko o konngol Allah, yani ko mo Allah tagiri konngol. Noone tagu makko ngun no serti e tagu yimɓe hedditiiɓe ɓen. Ngol konngol alqaaha, Allah bugike ngol e yamirgol Jibril yo bugoyo ngol ila Maryama e neene makko. Jibril ar wutti e makko, Allah subhanahu wa ta'ala o neli mo ngol konngol ɗon. Wa ruhun minhu, fiɓaa kadi wonde Isa o ko o ruh, ko o wonki immorde ka Allah. Wi'ugol ɗo non ko o ruh immorde ka Allah, na wi'ugol wondema ko e Allah woni ko o iwi. La, na ɗum. Enen en fof meɗen, mo be meɗen ko wonki immorde ka Allah. Kayni ka tagugol, ka woodingol. Ko ɗum woni wa ruhun minhu. Allah wi, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu." O wi o eltani on dendanangol kon ka kammuuli e ka leydi. O wi fow e muɗum ko immorde e makko. Goɗɗo no waawi faamugol ɗe wondema ɗe leɗɗe, ɗe kaaƴe, ɗe pelle, ɗan ndiyam, ko e Allah ɗum iwi. Ɗum no faamini nder ɗon. Hakkil wata faamude ɗum ɗon. Awa ko non kay wota haqqille fiɓu wondema Isa alayhi salam ko e Allah woni, ko Allah itti mo. Ko o wi'ugol ruhun minhu, ko o ruh immorde ka Allah, ko wondema ko Allah woni ko tagi mo. Ko Allah woni ko woodini mo. Ɗum ɗon non wona en fof, kono ko Allah woni ko tagi en, ko Allah woni ko woodini en. Neɗɗo on mo fiɓa ɗi ɗon. Wa anna aljannata, o ti fiɓa kadi wondema aljanna o haqqun ko goonga. O fiɓa wondema aljanna o ko goonga. Wan naara, yiite ngen kadi haqqun ko goonga. Hara o sikkitaaki goongugol woodeede ɗiɗo ɗiɗi. Ɗiɗo ɗiɗi noon ni Allah tagiino ɗi, iɗi wooda. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, ɓay Allah tagi aljanna o, o wiino Jibril yahi ndaara aljanna o mi tagi on. Jibril yahi ndaari. O wi Allah, jiyaaɗo ma hay gooto nanta fiyo aljanna ɗo si wonaa o naata mo. Hakke ko weli e foti, teddungal e fowtere woni ton. Jibril wi noon Allah kala humpitiɗo fii ɗum ɗo, rewetengal o, rewetengal ma o naata ɗo. Allah tagi yiite ngen, ɓay o gayni nge tagude, o wi Jibril yahi ndaara yiite ngen. Jibril yahi ndaari yiite ngen. Ko tawi ton kon e lette e nooneeji muɗum e sattendeeji. O wi Allah, nge yiite ma ɗo, nanɗo fii nge ɗo wo, ko ma o daɗa nge, o rewa rewete ɗo fof haa o daɗa nge. Hakke ko fii magge mawni, fii magge tiiɗi. A hadis o honɗum tindini? Ko wondema aljanna on ni, ni mo wooda, taganooma. Yiite ngen kadi no wooda, nge taganooma. Dalilji muɗum no ɗuuɗi, holli wondema aljanna yiite ngen e taganooma. No jeyaa e muɗum, ɗum sallam maaki, wonki julɗo on, gomɗinɗo on, ka aljanna ɗi woni. Neɗɗo si wattanaama wonki makko kin, ka aljanna naɓete. Wonkiiji suhadaa'uɓe ɓen, kañum ka ɗum no nder ton, hino waɗa e coloy ɗum no jinda nder ton, ka nder aljanna ton no jinda, no wiira, no ñaama, no yara, no fowti. On noone ɗon no wonki wata faamude ɗum, ko noone hayat barzakhiya, ko ya nanir non, gomɗinira non. A faamay ƴiyal ngal no waalor non, kono haqiqa honno woni taw woni a wawata faamude, sabu no heƴƴi haqqille, no hecci haqqille ɗen. On hadis ɗon kadi hino tindini wondema aljanna no wooda. Hadisul Isra wal Mi'raj, Rasul sallam hollano yimɓe façon, yimɓe wonaaɓe letteede ka yiite. Ɗin ɗon hadisaaji ɗon fof no tindini wondema yiite ngen hino wooda. E Allah wi'i ka Alquran kadi, "Annaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiya." Yimɓe Firawna ɓen. O wi'i ka yiite, ɓe weeɓitete magge ɗon, ɓe sunne ɗon bimbi e kiikiiɗe. O wi'i, "Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala Firawna ashadda al-adab." Ñande darngal ngal daroto, Allah wi'a, "Naade yimɓe Firawna ɓen ka ɓuri sattude e lette ɗon." Holli wondema ko ko wolaɗa accident ngal ka aduna ga, feno ngurna aduna nga. Idan aya no tindini kañum kadi yiite nge hino wooda. Haray yiite nge aljanna on hino taga, hino wooda. Neɗɗo on ko fiɓu ɗum ɗon, o gomɗina ɗum ɗon. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam e ngol konngol ngol Ubaada filli ɗo, mo gomɗini ɗi ɗo konnguɗi jantaaɗi ɗo. Gomɗinal ngal sifotoɗen ngal toujours alhaali muɗum. Fiɓugol ka ɓernde, wonira ɗum ka ɗenngal, tere ɗen gongina ɗum, hara neɗɗo on o sikkitaaki. O alaa e jilɓaye hay e huunde, imo felliti wonde man ɗo ko goonga. Honno woni njoddi makko ndin? Honɗum wonata fiyaake makko on? Honɗum wonata battane makko on? Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Adkhalahu Allahu," Allahu on naaday mo, "aljannata," ka aljanna, "ala ma kana," e hoore kon ko o laati e muɗum, "min al amali," immorde e golle. En e hoore no o woniri wo e golle, o naatoye aljanna. Ngol konngol ɗo, wondema Allah naadoyay mo aljanna e hoore ko woni wo e golle, e no wona piiji, gootel e piiji ɗiɗi. No wona wondema Allah yaafoto mo bakkatuuji makko ɗin, naada mo ka aljanna. No waawi wonde Allah naaday mo aljanna, awa hay so ka ɓuri jolude ɗon, yeru moƴƴere ko faggiti kon. Taban, ahadisji ɗin, dalilji ɗin no tindini wondema neɗɗo wotinɗinɗo Allah, gonɗinɗo Allah, ko o faggiti o e bakkatu, ko faggiti e bakkatu, ko ka aljanna wonoyta cakkitte makko ɗen. Himo e ley yurmede Allah, ley yiɗe Allah. Si Allah yiɗi yurmina mo, yaafo mo kala ko falji, kala ko o bonni, naada mo aljanna. Gila ka fuɗɗode. Si tawi le kadi wonaali ɗum, Allah no waawi lettira mo sabu nunɗal muɗum, embere ko o bonni kon. Kono tawhid makko on, wotinɗingol mo Allah ngol, o yaaforoyte sabu ɗum ɗon, o yaltini ka yiite, o naɓe ka aljanna. Konngol ngol no mofti ɗiɗo fof, no waawi wonde neɗɗo on, sabu tawhid makko on, ikhlas makko on, Allah yaafo mo yeru ko falji kon, naada mo aljanna, hara lettaali mo. Woɓɓe hawroye e ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala jeeni en e ɓen ɓe lettataake. Woɓɓe kadi no gasa sabu tiiɗugol bakkatu maɓɓe, ma ɗuuɗugol e fanɗugol ɓe tuubugol mum. Allah subhanahu wa ta'ala letta ɓe yeru faljere maɓɓe nden. Kono non, sabu ko ɓe wotinɗinno kon Allah, ɓe luttataaka yiite, ɓe luttataaka lette, ɓe naatay ka aljanna. Ko ɗum hadis on woni ko tindini. Ko sifa non kadi kala ahadisji arɗi tindini wondema mo wotinɗini Allah, e o naatoye aljanna. Goɗɗi no ari wi wondema Allah lettata on mo wotinɗini mo. Wano hadis mo Muaz fillanino en on, ko wino ka timmode makko, ko "Alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an." Ko ndema Allah lettata on mo shirkanali mo hay e hunde. Aray ko ɗum waɗi si wiwɗen, no waawi wonde neɗɗo on sabu tawhid makko on, Allah yaafo mo faljireji makko ɗin, naada mo aljanna ibtida'an. No waawi kadi Allah subhanahu wa ta'ala on letta mo yeru faljireji makko ɗin, naada mo aljanna. Kono non ɗo neɗɗo gomɗinɗo on, neɗɗo wotinɗinɗo Allah on, ko aljanna woni werde makko nden tigi tigi, hay si o transitoyi nokku goo. Yo Allah dandu en transit hay e nokku. Waɗen yimɓe naatooɓe aljanna. Ko aldatode e ñaaweede, nafere letteede. Allah faamin en ko janngeten kon, ko newinana en gollitirgol. Yo Allah waɗu en wotinɗinɓe mo e hoore goonga. Yo Allah sellinan en tawhid meɗen o. Yo Allah sellinan en finde meɗen nden. Yo Allah waɗu en laɓɓinanɓe mo dewal, woɗɗitiɓe shirkangol mo ka njanɗi, ka fanɗi, ka feeñi, ka suuɗi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Eywa. O wi ɗo akhrajahu, ko yaltini hadith on, yani hino filli hadith on Imam Bukhari, Imam Muslim. Ko ɗum woni kon ko wi ɗo akhrajahu, kamɓe ɗiɗo yaltini mo. Ka hadith ɗum ɗo wolirama ni, annduɓe konnguɗi. Yimɓe hadis ɓe haray no anndi ko honɗum woni ko faandaa. Kamɓe ɗiɗo ko homɓe, ko Imaamu Bukhari e Imaamu Muslim. Yani ɓe ɗiɗo noon hiɓe filli hadis on. Fillagol noon ɓee ɗoo ɗiɗo hadis, fottugol ɓe fillagol mo, ɗum ko hollugo wondema ko daraja ɓurɗo towude on e sellugol hadis. Ɓurɗo towude on e darajatul hadis, ko si ɓe hawti kamɓe ɗiɗo ɓe fillike hadis on. Hikko ɗon noon hadis mo Imaamu Bukhari hertori, hara Imaamu Muslim fillaaki mo. Hikko ɗon noon hadis mo Imaamu Muslim hertori, hara Imaamu Bukhari fillaaki mo. Haa no darajaaji ɗin ardi noon. Naam. Eyi, ko